assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe e nder leydi Sénégal ha e bowal leydi kala on calminama e inɗe on manama e jettode sikki ala ko jettor keeriɗo momin jogui fewde moɗon sababu o ko huccirde e amen kala subaka minenne kadi nde Allah hokki min fartangue ina wayno arde humnude aadi nde tawno fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi amen e moɗon ko roɓido jayandeji haysono tawi hande en jii e plateau to banggue men jungo ñama ɗo eɗen jeewa woni bani men debbo Aissata Ndiaye heɓani arde tigui ko jaam joguimo inchallahu rabbi so Allahu lamɗo jaaɓi janggo aljuma ne wayno maw ar en maw ar tigui wadde no wonno wade so dusde en e nde ɗo yewtere witede roɓido jayandeji nde Pindi TV wadde en calmini bandiraɓe kala e mbadi kuuɓal en jettiɓe no kewɗen wiide jooɗiɓe galleji ɗi kono kadi wonɓe golle ɗe hani wonɓe autoji ha e métro ji kam e foof golle ɗe ganduɗa ɗe ene jaggi on kono ɗum foof e wadi noon oɗon ketto en oɗon daara en jamma e ñalawma subaka e kikiɗe ko wona ɗum ko arde holko janeji leydi men Sénégal piniri e oɗo subaka hannde janeji ɗi noon gaari koko yewti ko wiyete hono deuil national manam sunare nde ganduɗa nde kay waɗama décrété tawi waɗi ɗum ko hoore leydi ndi hanki e conseil des ministres hollirde wonde ne wayno ko gam ruttude teddugal kono kadi e duwanaɓe ɓe ganduɗa ɓe keeɓi hawrude ladial e ko wiyeteɗi sippoji battidiɗi alano mbatten so wona auditirde jayde las quotidien ko nden dawri e oɗo subaka hannde ko drapeau ji ɗi ganduɗa ɗi kay ko drapeau Sénégal woni arara e guendi leydi ndi ene wayno noon hannde fofde ma junnito tawi noon ko yidde ruttude teddugal e duwaw kono kadi e neldude duwuji ɗi ganduɗa ɗi yimɓe kawri hen e ladial e on tuma noon jayde wi tan ko caggal nde mayɓe hewɓe lima e ɗin seppoji gulɗi jaw nde wayno leydi men Sénégal natani on ɗon deuil national e oɗo alkamis hannde ko noon tigui ene wayno jayde wiiri e oɗo subaka jayde quotidien le quotidien kam ne arti on ɗon fannu hollirde wonde ene wayno caggal fitinaji kam e gueɗe ganduɗa ɗe ko teskade ɓe mbi tan oɗo saaha hannde de ko ruttude duwaw kono kadi e ruttude teddugal ɓe ganduɗa ɓe kay keeɓi hen hawrude e ladial e on tuma noon drapeau ji meɗen kala hannde ma jippo less ɗo e leydi ndi Sénégal yidde wiide ɗi drapeau ji ene wayno beɗota ko dow e dow leydi ndi e on tuma noon goɗɗum ko jayde habri en ɓe mbi koko wiyete état de catastrophe naturel ne wayno de ittama ha ñande ittama mbiyen ɗo e ñande sappo e jeenayyi lewru mars manam so on saaha heedi ɗum natata wodde ɗo e leydi meɗen Sénégal ɗin ko guuri jajine tawe e hello tate jeenayyi e nde jayde le quotidien jayde critique kañumne ene wayno arti on ɗon fannu oɗo ñalawma ganduɗa kay ko ñalawma guendijo biyaɗo ko ruttude teddugal kono kadi ko ñalawma sunare ɓe ganduɗa ko hawruɓe e ladial woni oɗo alkamisa hannde ɓe mbi tan ko hooreji leydi ndi Macky Sall ne wayno de soppi les koyɗe ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni opposition holko jeeyi kaɗo haala ɓe mbi koɓe ganduɗa kañum woni société civile kono kadi opposition kañumen mbino ñalawma aljuma janggo ina kay juɓɓina ko yutti koye on ɗon ñalawma sunare kono de on tuma hoore leydi ndi hanke conseil des ministres kañumne wi ko hannde alkamisa ruttata duwaw ɓe ganduɗa ɓe kay kañumen goni sankiɓe e o ɗon manifestation woni ko yewti ha joni e on ɗon journée de deuil national ene wayno jayde ganduɗa ko wittede les témoins kañumne ari e oɗo subaka hannde hollirde wonde ne wayno ko caggal fitinaji kam e ko yewti ha joni e piile kamen nangle hani seppoji musɗi ɓe mbi ko hoore leydi ndi kañum e oɗo saaha hannde ƴetti hunde foof e juuɗe muɗum gam hollirde wonde ɓe mbi tan ko adi kala ko wadde décrété journée mo ganduɗa ko deuil national woni ñalawma sunare wonande leydi Sénégal woni oɗo alkamisa hannde foof de ko gam ha joni neldude duwaw kono kadi e ruttude teddugal ɓe ganduɗa ko keeɓi hen hawrude ladial caggal muɗum noon gam ha joni deñude hakkillaji ɓesguji leydi Sénégal ha tengte sukaɓeɓe ɓe kolliti wonde laamu ngu ɓami pellital ittude oɗo état de catastrophe naturel woni tan ko wona ko to banggue couvre feu kam e état d' urgence no wiyata no adana ɗum ɗo noon ko ñande sappo e jeenayyi ndu lewru ndu gonɗen kona ɗum ko gam ha joni hokkude sukaɓeɓe ko cohli ko to banggue golle laamu ngu ma yaltin ko tolni e temed tati capanɗe joyyi milliard e copreje CFA ɗo e duuɓi tati gam wallude sukaɓeɓe e golle kono kadi ha mbawa yiide koye munen eko yewti e nder leydi men Sénégal jayde enquête kañumne arti on ɗon fannu ɓe mbi ko opposition leydi Sénégal kuccam muɗum e hoorejo leydi ndi Macky Sall ɓe mbi de hol tan ko foti wonde e oɗo saaha darde mabɓe haysono tawi ɓe garti foof de ne wayno rewɗa ɗon ko alhaali Ousmane Sonko e Adji Sarr ɓe mbi noon opposition oɗo saaha hannde inana hoccido e ko yewti e yidde ɓesguji leydi ndi ɗum ɗon noon kongo wiide ɗuwade e barke mabɓe so en tungnima e ɗin ko guddi ganduɗa jayde enquête fuɗɗima haalde ɗum e oɗo subaka hannde Cheikh Tidiane Dieye kañum de on ɗon ko docteur holliti wonde oɗo urgence mo ganduɗa kay ko opposition ina foti ha joni ala ko foti wonde haaji muɗum so wona étade yewtidde kono kadi famodira
wawa wadde moɓodiri hani e nandiri e cembude o mo ganduɗa ko biteɗo Mor Kane on ko député holiti wonde hono leydi ndi de ne wayno ma wat hunde fof gam pusde sara saka ɓe ganduɗa ko kañumen goni opposition fuɗɗiɓe rentude oɗo saaha biteɗo professeur Jean Louis Correa oɗon holliti wonde gam yaltude e ko yowiti ɗiɗo fitinaji walla mbiyen crise politique alay saago yimɓeɓe taaro hono discours aji ɓe ganduɗa ko waɗoɓe dawrugol woni konguiɗi ganduɗa ne cuute kala saaha ɓen jottiriɓe to banggue politique woni pouvoir ma Allah opposition jayde vox populi ne wayno kañum ne arti e ko yowiti e lettre woni ɓatake mo ganduɗa windi ɗum on biteɗo capitaine Touré mbo haala muɗum ɓurno wawde artude ɗeɗo balɗe e nder leydi men Sénégal ɓe mbi tan de ko message makko battidiɗo kanko capitaine Touré kollirɗo wonde no wayno oɗo saaha hande de yimɓe paam ko wiyete ko o sellani ko kanko mo selli omona e jaam kono hande mo rutto e golle makko toon to caserne Samba Diéry Diallo e on tuma noon o erima ɓesguji leydi Sénégal nde kormoto leydi ndi kono kadi calo woto ha joni gueɗe munen jaɓɓede woni foddeji munen e on tuma noon ene wayno haala ka ene ɓeydi ha yajje saabu yimɓe ina hawi ɗumen oɗo capitaine mo ganduɗa ko gendarmerie ha joni walla mbiyen ko gendarme mo ganduɗa ina haala ɗiɗo konnguli to banggue dawrugol ɓe mbi soit ko hoore nde koko dilli walla ko keɓaɗo to banggue ha joni ko wiyete mystique manam ko liggaɗo e ko nandi hen so tawi noon ko ɗin konnguli gonniɗo mo ganduɗa ko bammakko tokoso neɗomo on wi ene wayno de andirani hen ɓiyumo ene gasa noon tawi ko tuuma ko wonde ko ligguey memimo e ko jewti oɗo dossier Ousmane Sonko ɗum ɗon ene wawi wonde gonni ɗum e kan ɗon haala e nder nde jayde vox populi jayde ene ganduɗa ko l'observateur kamne naati dingaral nde ɗon arti koye lettre woni ɓataki mo ganduɗa windama ko yiwte plainte fewde Ousmane Sonko ɓe kollitti wonde noon ko désordre dans l'ordre yidde wiide de ene wayno ko sifaji ɗi ganduɗa ɗi kewani yiyede kañum di yiya e lawol leydi men Sénégal e on tuma noon maître Dior Diagne kañumne porti plainte fewde avocat ji ɓeɗo ɓe ganduɗa ko wiyete maître Bamba Cissé wondude e Pape Samba Sow ɓe mbi noon ɓe garti e SMS woni ɓataki mo ganduɗa windi ɗum Ousmane Sonko tawi noon ko on ɓataki ni ne wayno hokki coftal maître Cissé e on tuma noon ɓe garti e révélation ngaji kewɗi omo ganduɗa ko maître Sow kalɗo e yesso ɗin ganduɗa kañumen goni hono bâtonnier ji ɗi ɗin konnguli jajji ne tawe e hello tati e nde jayde witende l'observateur jayde Sud Quotidien ene wayno kañum ne arti e gasirde oɗo état de catastrophe naturel ɗum ɗon ko ñande sappo e jeenayyi ndu lewru ndu gonɗen ɓe kolliti wonde noon ko makki de confine le couvre-feu manam couvre-feu koko jogori nattude ɗo e leydi meɗen Sénégal ɗin konnguli jaaji ina tawe e hello goo e nde e hollo mbiyon tati e nde jayde witede Sud Quotidien jayde Rewmi Quotidien oɗo subaka hande ɓe mbi tan ko hoore leydi ndi Macky Sall ma wat walla waɗi convoqué ko wiyete ko hono conseil national gadiɗo ɗum ɗon ko ɗo e sappo lewru avril noon jayde wiiri kona ɗum ko noon ko yewte gueɗe covid 19 habrama wonde hanke e conseil des ministres wonde gasi ko yewti oɗo état de catastrophe sanitaire ɗum ɗon noon ma won ñande sappo e jeenayyi lewru mars nduɗo ndu gonɗen ɗin konngudi noon ina tawe e nder ndeɗo jayde witende Rewmi Quotidien jayde stade to guddirten roɓe men jaydeji e oɗo subaka hande hono kala subaka ene wayno jayde arti hande e Ligue des champions toon to dunde Europe ɗum ɗon noon ko Liverpool e Paris Saint-Germain ɓe mbi ene wayno de jawti e dawal bitegal quart de finale ɗum ko hakkude ɗum ko caggal nde ɓe mbaɗi match ji matiniɗi hanki woni Liverpool folde ɓe ganduɗa ko RB Leipzig ɗiɗi e ndiga ko noon kadi ɓeɓe ganduɗa ko Paris Saint-Germain waɗi ko match nul toon to Parc des Princes hakkude muɗum eɓe ganduɗa kañumen goni FC Barcelone e on tuma noon Mané ɓe mbi ko yawti ngol waɗi lawol tataɓol kono kadi Idrissa Gana Gueye yawti ngol waɗi lawol ɗimmol consécutif woni laabi deggodirɗi ko nguɗi kewɗi ne tawe e nder ndeɗo jayde witende stade ene wayno ko ndeɗo jayde udditoɓe men jayndeji hono kala subaka no kewɗen wiide hande noon ko alkamisa eɗen kewno arde eko yuti e gueɗe caggal leydi haysono tawi en garani hen temedere nder temedere ɗo mbiyata hono 100% ma en duttu teddugal walla mbiyen ma en duttu duwaw ɓe ganduɗa ɓe kay walla ni ma en neldu duwaw ɓe ganduɗa ko bandiraɓe men leydi Côte d'Ivoire caggal nde biteɗo Mohamed Bakayo ko hoorejo jagorɗo mabɓe hawre ladial toon to Allemagne ɗum ɗon noon ko caggal rafi cellal mbo lelino o yeehi toon gam safroyade neldude duwaw dendagal ɓesgu leydi Côte d'Ivoire kala e mbadi kuɓal eko fayi arde so Allah lamɗo jaaɓi ene wayno ma plateau meɗen haal eko yowiti e toon to leydi Mauritanie eɗen gandi ɗo balɗe kala ina toon waɗe yaaha garta hakkude mo ganduɗa ko Mohamed Ould Abdel Aziz wondude e jagorde muɗum ɓe liggotono e saaha laamu makko ɗum ɗo noon ko gueɗe ha joni ɗeɓe tuuma burjinde ko yewti koye koppeje dendaɗe walla mbiyen koppeje gendi en tuma noon ma en gartu hen ko ɓuuriyaji en teskima ɗiɗo tumunaji kala toɓe men kewɗe eɗen gacci eɗen mbayli programme sababu noon koko yewti ko memi leydi men Sénégal saabu eɗen gandi koko meeɗano yiiyede yiyaɗo woni ko fate banggue
fitinaji seppuji hani e wargoji gueɗe baɗi noon tawi rewɗa ɗon ko alhaali Adji Sarr e Ousmane Sonko e tobɓe kewɗe jaltuɗen e fanno ko ɗum jeeyi sababu noon en jooñi on programme mo ganduɗa eɗen kewno wadde kala ñande alkamis yaade toon to caggal leydi hande kadi en gartat e on ɗon fanno ha tengti ko wiyete hono journée de deuil national woni ñalawma mo ganduɗa o ko sunare wonande leydi Sénégal e on tuma holko woni on ñalawma en hono jandi ɗi garti hen yidde wiide ko mayɓe hen ɓe kañumen neldirte duwuji guila e juulu duwane nde ha joni wonkiji munen ha joni poftoro e gasɗe ɗe manam nde mbawata tigui lelade e foftere munen caggal nde ha joni pitale munen jooɓa e seppoji ɗi ganduɗa ɗi ɓenniɗo e leydi men Sénégal e on tuma hormade ɗum ko hunde waɗɗinde saabu eɗen gandi so wiyama drapeau ji ɗi foof ko en berne manam drapeau ɗi kala koko junnitto less e on tuma ko nokkuji gollorɗe ɗi woni to banggue ha joni gueɗe gollorɗe laamu hani e gueɗe gollorɗe ko ganduɗa ko kañum woni privé ji e ko wayno école aji e ko nandi hen foof handi drapeau ɗi koko tellinti ha ara hakkude e on tuma noon ko hormade ko waɗa décrété ko eɗen gandi ɗum ɗonne kadi wawi ɗum wadde jalto walla mbiyen jaalo ko kanko hono leydi ndi Macky Sall woni ko waɗi hanki ko yewti e nder leydi men Sénégal e on tuma noon en jii guila hanki ina haale ɓe ganduɗa kañumen goni mouvement MDD holiti wonde kañumen janggo aljuma o ma mbat décrété on ɗon journée de deuil national ma won hen namdo mbiya beele ɗum ko hunde ganduɗa nde ina manam ko hunde fonde nandude so tawi ga ko laamu ngu waɗi to ko opposition malla ko pelɗe wona laamuyankoje eɗen mbawi ɗum ɗon ɗum wona gotum saabu ga en kaali joni joni ko laamu waɗi décrété e on tuma ɗinon drapeau ji ɗi gonata beɗetoɗi dow ɗi gonata ha joni ko addete ha hakkude ɗi kabɓe ɗon hole so tawi noon ko ɓe ganduɗa kañumen goni pelleɗe wona laamuyankoje ɗe kañumen mbaɗi ɗum walla mbiyen ɓe ganduɗa ko opposition waɗi ɗum e on tuma laamu ngu wayaki hen haydara ko ɗum jeeyi sababu noon ene fonno wonde e kamɓe kala woni ko wiyete ko hono consensus ɓe paada ko yewti ko ha joni e ko hoore leydi ndi waɗi ko e on tuma leydi ndi foof renda haɓɓere wotere fandare wotere rutta duwaw rutta teddugal ɓe ganduɗa kiɓen hawrude e ladial ko ɗum noon foti wonde so wona ɗum oɗo ñalawma hande so ɓenni ñalawma janggo eɗen mbawi wiide sen kutoremgol konngol watta sens saabu ina wayno so woodi waɗede koto banggue réseaux sociaux ɗi walla koto banggue konngude hakkude yimɓe kono noon ne wayno ɓuuritaki rewidede no fewi wadde ko ɗum jeeyi sababu kala e saaha ko wiyete hono consensus manam kaldigal ha famodira ɗum ɗon woni ko woodi kadi neɗɗo o goto mo ganduɗa ko simple citoyen sen belama mbiyen walla mbiyen citoyen lambda wawa wadde décrété ko wiyete ko hono deuil national ɗum ɗon waɗi ko hoore leydi ndi ganduɗa woni kañum ardi ndi ɗon leydi wadde ko ɗum ɗon woni ko ganduɗa ko eɗen jinno famnude bandiraɓe ɓe journée de deuil national ko hande ruttude duwaw e teddugal ɓe ganduɗa kawri hen ladial ɗum noon kadi ko occasion wonande enen plateau mo Pindi TV e rewɓe jayndeji e ruttude duwaw ruttude teddugal ɓe ganduɗa kiiɓe hen hawrude e ladial e ɗin ɗon seppoji ɓuuren hewde kadi ko sukaɓe ɗum woni ko hamni hen ko saabu ko sukaɓe ganduɗa toggude duuɓi sappo e jeetati ha nangui duuɓi capantati e eɗen gandi ko hawri hen ladial ko foof ko sukaɓe ko ɗum jeeyi sababu noon eɗen dutto duwaw eɗen neldo duwaw dennagal ɓe ɓesguji munen keddi hen ɓe e oɗo saaha mo kalten Dakar ha Bignona ko noonne kadi e dendagal leydi ndi kala e kuuɓal wiide nde allahu yurmotoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna kadi ñaagoɗen nde allahu hananten fitnaji mbaɗi ni Allah yo ko wannowo to wattu ko noon yimi hen ko wiyata wadde ko ɗum ñaagoɗen ko ɗin konngude tigui mbaynortoɗen e oɗo subaka hannde en jetti Mansour Sow to banggue caméra alias Thiad ko noonne kadi o waɗani Amadou Touré yesso micro ko musidɗo mon Amadou Moussa Anne aadi meɗen so Allahu lamɗo jaaɓi ko janggo aljuma on jarama.